Yeah, money, yourself, get yo, get money. Oh, get money. Yo, in your city, big up yourself, big up yourself, big up. Balare Fuuta ko na baraka sare. Balare Fuuta an bakka yare. Sibo yimɓe ɓe ina men feere. Na ɓe anda menen na dayre. Balare Fuuta ko na baraka sare. Balare Fuuta an bakka yare. Sibo yimɓe ɓe ina men feere. Har ɓe anda menen na dayre. Mi waɗa fire ɓernde walo fota. E muña wani ka Ketman no weli. A sida fala ko weli. A yara ka Ketman. Sida money yo ka Ketman. O waɗanama ha ɓernde walo. Oui, lan jenti. Ko hombo taw mi annditaali ko hombo. Ah. Ko ndu falla. Hey. Naam. Ara, kame. Mi déjà mi wolani mi fus mi faala kam hayda e kame nga. Kono hatta ba kame nga. Non, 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 mi faala kam hiide ga. Min sa min ma yas, an hulata her sata min ma yasela. An déjà wona mi besoin na kema ko am besoin parce que ko an dragi mi. Je m'en fous de toi. Ɗum mi wolanma. Horno? Ko a reedujo? Mi deƴƴay. Parce que ɗum ɗo no ngalɗini. Ça c'est ton affaire. Min mi haajaaka si ko a reedujo e si na a reedujo. Mi tefa, mi tefoyta. Miɗo anndi ɗum ɗo. Ko wowano waɗa. Ɗum ɗo mi yedda, kono mi watta. Mi watta, min ma mi yahata. Si a ari kay kame kala ko yiwɗa ɗam. Ko ɗum ɗo. Voilà. Ɗa anndi jiwon ko, ko créé ni lan problème. Ay mawɓe am ɓe no mari mbuuɗi. Ayi, o naadi lan, kam yaltata. O forsi lan affaire o, na yitidi. Ah. Hikka, mi haaray, hikka, mi haaray waldugol rewɓe. Ayi le jaka? Ah, on tino wuurira jaka, on tino waawi reedide jaka few. Ah, bon, min mi loppaaka e ɗum, parce que mi anndi maɓɓe ɓe no mari mo, je m'en fous. Min ko ma piɗi min ko fii miñan am. Fii wata o, fii wata o ɗum ɗo woni sabu o maaya, ko ɗum ma piɗi mi. Hay na fii pijugol oto. Je m'en fous, hikka ko wilan pay kon kono hakkille kon. Hikka ɗum solay. Ko geray to? Na jooni. So faala o reeda hikka la. Ndere mi feteli, mi feteli, min de mi feteli, mi feteli, min de mi feteli, mi feteli, min de mi feteli. Si a itti ko mi hoɗata kon Allah hoɗoyte ñande janngo. Si a itti ko mi hoɗata kon Allah hoɗoyte ñande janngo. Waawi jooɗagol lan comporti, jama on fof no reeni lan comporti. I ara ɗon e saññinagol le an. I Bappa. Waɗa lan safe, waɗa lan saabude jama. Abe. Wallay. Ɗo safe a tiri photo no lutti waɗugo photocopie ya waɗa logo on, waɗa affiche ko taraw. Kere mi yan posanga kala on. Affiche a ɗan. Ɓaaray mi ko kuddi mi faala. Ƴetta photoji, photoji mon ɗi mi yaha mi koola ka laawol, ɓaaray mi ko mi feetu. Anndi an ka huɓɓerjo. Tema no wojji cos. Ene bappa ɓen lan ɗo ɗo go. Acco noon hakke mi taƴa on haala noon. O anndi. Ñande. Honde wooturu no wara ñewkuru kon kollum gootu wata ƴettude kon ñewkuru. O faldike. On. Mi wiide kollum gootu no wara ñewkuru kono kon kollum gootu wawata ƴettude kon ñewkuru. O faldike. Ko honɗum, ko honɗum waɗi addirɗon en ɗo? Parce que mi woni ɗo mi anndaa ɗo. Waa! Anndintini lan ko fen poponti. Ko honɗum waddi on ndu kepiru? Oɗon on makko baaɓe. Ndaare bappa, ndu kepiru ko min duwa wattaade ɗum. Ndaare hakkunde mon Allah, ndaare. Wala. Ndaare. Si a accii mo ɗo, hara accidi lan e teddungal moolanaangal. Jooni acci hakke, baaba. Ndaaran ɗo. Ndaaran ko nder gite fonde. Wiston. Wiston. Wiston e ko. Na Wiston mi femban ko fiston ono kay ñande debbo an o na Wiston. Voilà. Wino. Jooni no hara na haala ɗuɗu ka. Ko fii hasu. Ah, ok. Mi ñaga. Ok, ok. Hasu e sehilaaɓe latti o reedi ka. Wiston. Wiston. Na bappa. O reedi ka. Wi o reedi. O reedaali few. Si o reedi, Suuɗata on ɗum. Hey. On bappiraaɓe. Haalanin goonga. Ko gabo Gugumba Touré jo reedata boofa 10 joora ɗiɗi. Ɗum ko e ngañaneendu jeeya. Wi o reedi. Ɓay menen awdi amen ndin no wayi wa kura, min miɗo joori ɓuri jeerto. Wi o reedi. Ka o reeda. O reedi ka. Yimɓe bappa ɗo wonde bruit. Awa, naam. O reedaali bappa. Bappa. Naam, miɗo heɗi ma. Ko lonto baaben. Naam. O faldike. Voilà. Naam. Miññangal haso. On si o woni reeduujo. Oui. Suuɗata o. Ye. O faldike. Ye. Voilà. Wota ɗum baaben o. Ye. Haɗo. Ama boss. Tawi goɗɗum waɗi mo ɗo hannde, si Allah jaɓi, tawi maayaali min on ɗo fiston. Mi haalanay on kala ko waɗi mo. Kala ko waɗi mo kay mi haala. Kono ko mi wolanta on, bappa ko piyu ngootu marɗo. Mari ɗo somo. Naa ɗo yawagol mi yawaaki on de, acco hakke. Anndi min kadi to, sa yii lan wolandama. Jooni habbe lan no. Naa ko ya waɗan futtinde jaka to tawaaka. Faami. Eh? Mi faami, problème alaa. Miñan ma. Ɗe gite makko no wayliti. Ɗe ñande men fotti mo ñaamude ñamaku leydi. Ñaama mango kecce. Miñan ma ñaama e ñabbeeli ɗin foppu jooni. Ɓayde min no ñaama e sabunde jama. Ko ɓay ɗum noon so o ñaami haray ko poson o ñaami. Mi faami. Annda waɗan nde o reedaali. No o reedaali. No, o ɗum ɗo, ko ka yiƴa woni. Mo yiɗi jaade haa. Les choses pareilles, mo yiɗi ɗum ɗo moƴƴa. Mo yiɗi ɗum ɗo, ndaari menen faydi ko saare ga, ɓaade saare faydi. Ɗum ko waɗa piiji gooto, non, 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 menen ko ɗo tuma faydi woni. Hay ñiiri faydi ɗon, yimɓe faydi ɓe ñaamata moƴƴa ka. A waare ko ɗum ɗo, ko mi haalanta on bappa. Na ɗo ko ya waɗan ko yimoowo wiino ko buyno wiya min ko luba dampa. Afrika je buyno ma na ko ya waɗan. Non, mi faami. Ɓay miñan ma, ya en toggo, ya en sécurité, ya en bandi. A faami? An kadi am, a anndi ka rastaman wiston. Ko wi'uma wiston kon. Menen men dennima innde nde ŋaame ngayni an wiya wiston. Jooni faami ɗum ɗon. Innalan non an. Ça fait, an ko mi hiƴƴi ma kon, mi hiƴaale banaata ma hay gooto. Faami kini la joƴi. A joƴi. Jooni ara e bappa ko ɗum. Hin, baay ma wayri yewto. Allô? Ouais, Raphaël. Aninu? Ah, coyende, eh? Hey, ko an, hey, ko an, hey, ko an. Awa, i koppe cenum veru, ñe? I koppe yede cenum veru. Awa, awa. Ah, ma dimu e honno? Kupi o téléphone, kupi o téléphone, ni wona ɗum addi mi ɗo goy. A faami, a conunte, a conunte, kupi o téléphone. Cenum veru. No taw taw. Mo waɗi ko ɗum waɗi, min ɗa waawi anndi ko woni yewtude mum. O ko gollo ka ɗum o ni. Ka gouvernement o yewtude mum. Ɗum ɗo wona haalaaji ma ɗi ngaddi mi ɗo. Est-ce que a faamude? An hakkunde ma e Allah, hakkunde ma e Allah. Hi? Ronka ko jokkata tawata hin ni har ko miñiraawo goreejo men. A waɗaani a hersaali. Po. Hi? Po. Foto no wo mi banto ma. Wallahi banto ɗa ala mi sola ñiiƴa ma ɗen min. Hakkunde e Allah mi banto ma jooni. Sabu na hulaali a hersaali hakkunde ma e Allah. Eh, accu mi haalne huunde wootere. A accay haa mi gayna goy. Sa yi mi waɗi ɗum ɗon parce que ko mi ɓiɗɗo gorko. Sa yi mi jokki miñan goreejo an on ko parce que na suusi. Ebba hersaali. Kono noon falla. Ebba hersaali. Daroɗa kadi tawa kadi ñi ko a yeddu. Yedda. A gayni waɗde bone o rekoniisu. A gayni waɗde bone o. Rekoniisa. Fii no hettira ɓiɗɗo ma o hakkunde ma e Allah. Hiya anndi sa heɓita yitere ɓiɗɗo hakkunde ma e Allah. Hi? Ebba hersaali. Ka feetu. A hersaali. Hi, mi feeti. Ka feetu. Mi feeti. Sabu na ko wonɗa wonde ɗo fam min considértama e ɗum. Min haaju an alaa yon ɓiɗɗo. Haaju an alaa yon ɓiɗɗo. A faami, mi reconnaissata kadi parce que mi anndaa so ko min tun o jokki. Dara a gaynaali, a duɗɗike. A duɗɗike, a gaynaali. Ko ɗum noddirɗaa mi, arɗaa mi ɗo e kurwaarji wona golla. Mi inni a haalaaji duɗɗike. Mana manaaji. A duɗɗike a anndaali. Kono noon wattan hiila. Nani, ɓay sabuna ko eɓɓuɗaa ɗon ko wonaa ko gasata non. Est-ce que a faamude? Hi? Ko eɓɓuɗaa yeddugol kon ɗon, ɗum wonaa ko gasata. Mi yeddino marsino, terto ɗon. Yo. Terto ɗum ɗon marsino. Awa gaynaali. Min ɓay tun Allah waɗi mi hiɗaaji o. Mi hiɗinkini mo. Lanni mi hiɗata min kadi ɓiɗɗo on few. A gaynaali. Mi reconnaissata kadi min na ko mi waɗi ɗum ɗon. Yo. Fes. Mi reconnaissata. A reconnaissata? Yo, mi reconnaissata. Ɗum ko nande hara mi maayi. A nani ka? Allo? Iyo, ndi cliché. No wato. Haalaaji ma ɗin, ɗi ɗon ɗa wolan, ɗum min ta wolnan ɗi nan. Min ko mi gayni ma wolande. Wota wolnan ɗi nan. Min mi gayni ma wolande. Mi watti noon kadi e sooke ma. Si mi faala mi reconnaissata. Si mi faalaaka mi reconnaissata. Ɗum mi reconnaissata kadi. Jokku ko jokku ma kon, jokku ko jokku ma kon fi Allah. Ella ala. Kota ukko yan. Ella ala. Si tawi woni ɗa anndi ɗa waawi waajaade, a yahay ka juulira tamu ya waajoɗa. Min wota waajo lan. Tawi ka mi anndi sa woni imaamu, mi annda woni no imaamu. Nani? Gasi. Si tawi ka imaamu min mi annda ɗum. Gasi. Yaw ka juulirde, ni, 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 buy no faala waajeede. Ɓay lan anndi jiwɓe buy ni, ni no sondi no faala jombe. Ay, so ɓe nga waaji ko ɓe fiyo ɓe feewu. Kono sa yi mi waajike ma. Faala min. Sa yi mi waajike ma. Ko enen fijidi de pipay. Min tana an ko waaji. Kono noon ɓay a hulaali, a hersaali. Hi? Innde ma nde lanni lollude e quartier on fof. Ni ni ko yarɗa o, ko innde ma nde. Ka woni hersata, parce que ka wonɗa waajaade. Si ɗa hersayno, si ko mettinam ma ɗo a wolanta lan ko kon ɗa wolande lan ɗo. Accu hakke, ko min arno ko ma, mi yehi. Wota waajo ɗam mi wi. Mi yehi. Ka juttuɗa ɗon, ko wiya ɗon a waɗi gasko e nday, e nday ɗa waajo ɗam. Ɗo ɓuri. Mi yehi. O yahu tun jooni, ay ɗi ɓaleeji ma. On waɗi hoore mum naafigiijo. Himo ɗowta wuyɓe, himo ɗowta tefooɓe. Min ko si lan faala mi reconnaissata, si lan faala mi acca ɗon. Ko min anndi kono gerta aduna o. So tawi non anndi ɗa waawi waajaade, ɗum a ɗaɓɓay mo waajoɗa. Ça, c'est quoi ça? Yo, yo, kay. Hasso. Na, mama. Min nodduma. Ko fii ndu reedu ma. Ɗo taƴude foofaango. Ɓay na mi ɗowtuno ma a waɗa bone o. Na anndi wona non ɗowti. Iɗa anndi bappa ma fuɗɗike faamude ɗum. Iɗa anndi bappa ma fuɗɗike faamude ɗum. He. Iɗa anndi baaben ma kan laaɓanii ɗum boy. Ne ɓay waɗi fof annda. Acca mi, acca mi wowla. Fermata kam gera wolde. Mi wowla, wowla. Miɗo anndi ko en gore, kono hattu haa mi gayna wolde. Ta huɓɓam ɓernde nden, bappa ma no huɓɓira lam ɓernde nden feere. Koto ma no huɓɓira lam ɓernde nden feere fii baaben ma. Ko alaa ɗo kon. Miɗo mari souci feere ko tekkuɗa rondiɗa kon. Ɓay kan tun tekkani hoore ma rondi. Kan kadi rowtiranto ɗum hoore ma. Jooni koto ma no soñjude lan fii ko baaben ma men alaa humpondirde ko. Bappa ma no dari no ukka yiite an nder du suudu ko mi alaa antu fii ma. On ɓiɓɓe ɗiɗo pet, on ɓiɓɓe ɗiɗo pet, Allahu lanɗo liɓe junngo. Hi koto ma no ɓurtinani mi dokko ɓayna mi tooñi mo. Kono an kadi jooni a tekki gere a rondike. Si bappa ma anndi fii ndu reedu Hasso, kono no gerday mi ɗum, yeeto lan. Honɗum e wallindiral neene? Wallindiral honɗum faalaɗaa e wallindir? A yahi, a waɗoyi bone on ka yaasi, a arti, a tawti lan ɗo. Ñande waɗoyi révision. Révision ma o yaltiti. Révision ma o yaltiti. Jooni wonaa mo à l'école, wonaa mo à révision, wonaa mo à atelier, wonaa mo à golle ma ɗe wo jooni ko ɓornagol haa moƴƴa. Maquillé o yalta waɗa ko faala. Hiɗa anndi ko sombo ma an itti baaben ma ɗo. Diiwal ngal, quartier on ɗo fof alaa mo teddina baaben ma, alaa waɗoowo ɗo haaju ma tana, hara ɓe hewtaali haa ka baaben ma, ɓe hunoo baaben ma teddungal ngal. E Hasso, baaben ma tawi ɓe dogo. Min alaa ka mi doga, mi acca on to. Yeeto lan ko non e wallindiral faalɗaa e wallindir. Oh, min fus mi anndaa, sinaa ko en bonnu reendu. Honɗum? Hara fillaaki? Hara filtanaaki ma? Min ko min heɓu ma. Bone e hoore bone. Wimi si ko bone e hoore bone. Bone e hoore bone. Yoo, si bappa ma anndi ɗum. Si bappa ma anndi ɗum. Naɓi mi watta mi hirsa daande ma ne haa ki ƴakka njaari. A nani? A ƴettoyɗa reen ndun ton, tuutoyan ton. Ma ferma hunduko ma kon. Ma ɗaɓɓa ko haɓɓira reen ndun. Ka suudu! Jokku hondu an ndun. E mone no muusi. E mone no muusi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E la. Fabella yo quartier, Fabella yo quartier. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo. Yo. Aha. Wo ko min bonnu reendu. Mi jaɓi. Allah kondanammi ko mi bonni reedu ndun kon. Allah kondanammi ko moodi an dogi accimmi kon. Allah Wowlanammi ko ɗe galle moodi an yeeya, ko moodi an hata tawa ɗe galle yeeyaama. Min ko honno mi watta ɗum non jooni? Ɓiɓɓe ɗiɗo lorra ma. Sa heɓaali hiɗa maapi, sa heɓi hiɗa maapi. Min ko honno mi watta aduna ngon jooni? A jooni ay mi maayi. Alo? Naalaa ton? Wallahi. Ɓeynguure. Onon ñande wo yimɓe no maayi. Ñande wo yimɓe no maayi. Emba ɓe waɗi ko wattata. Maayi ko fewndo ko annan suti welgol ɗo. Moodi, wota hekko e an. No hekkugol ngol min tawata si goɗɗo maayi ko tortuɗa Allah ko yo Allah yaafo mo. Walla. Dunkiije ɗen ɗe mi accirno ma ɗe mi sikki ɗe daɗi. No ko nakiri ni ko zar zar. Aretaake. Mi wii min ton ton Balaare Fuuta ko nakiri ko zar zar. Aretaake fes. Ko zar zar. Way. On faamondiri? Naam. Baba. Naam. Jooni wala ngen mbambewa ɗon, jooni ɓe Allah waɗi mbarimi, waɗu feere naɓamba ko kula. En faamondiri. Jooni en wi'i ɗum. Baba, on belke jam. Baba. On haccinande jooni? Naalaa to. Jam. Ɓeynguure. Eyi, jam aɗon goy ɗon e jam. Ŋawtuɗaa ɗo. Miɗo faalaa yaltugol. Yalta yawta. Ya kukore jam muna seeɗa nder ga no wulɗi trop. Wuli. No wulɗi, no wulɗi. Alaa ga ko mi fijida. Fija? Papa, ono non goɗɗo wolnay on tun goɗɗum nangon e wattugol pagay. Wonaa ɗum. Acce mi yaha mi wona. Ay, woni nde fijugol quoi. Fijoya. Onon on jalnay goɗɗo hay sunki heɓa jalde. Foki o jala. Ndaare kon to mi anndi aduna ma on gasa e woni. Ko fewndo mi yiya tufi o to nuru ko kine. Yiltiti ɗon e waɗi mullo barasale. Waɗa ɗon urundaare tay gooto. Ɓay ko hay mo hiwma no laaɓirani lan wa tiinde nden. Tiinde juulore ñande o ñande nden a reedi ka. Honno? Wi mi a reedi ka. Ndaare lan moƴƴa. Hakkunde ma Allah a reeda. Min mi reeda de. Reedu ma no jooɗori wa yero o banji. Hakkunde ma Allah a reeda, ey, ndaaranga. Kono nge juri moori, abbita, kono nge juri moori ɗan. Ɗiɗo kay, kono nene. Ko ɗiɗo ɓe nata Aya Nakamura. Aya honno? Aya honno Kamara? Aya Nakamura. Aya Nakamura. Wallahi. Ndaara jiwo, annama on woni. Mi woli a reedi, jooni ko Aya Nakamura moorotoɗaa yokka. Reedu ma no jooɗori wa yaroowo banji. Ɗum anndini on banji. Annda ko wiyetee banji? Min mi annda de. Min miɗo anndi banji, miɗo anndi trésor, miɗo anndi wissi. Anndini on ɗum, onon on moko baaɓe fotay. Ndaara haso, si mi haali a jaabi kelan haso. Haso, si mi haali a jaabi kelan, hakkunde e Allah, goɗɗo e men soodoto jooni oya. Parce que ina waɗi lan pampes, ko lan pampes. Mi goɗɗo e men gooja jooni oya haayon. Papa, min mi haala fii yo yenna. Non, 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 hiɗa wooji sombere ma nde ŋaaway wa tuyde bila koroojo. Hiɗa jaabaade lan non. Mais, ka a faala yo mi awlo ma. A faala yo mi awlo ma. No, huura maaya. Dégage ko suudu. Sori yo ma o suure. Weƴƴiti, weƴƴiti o ñandu gitama. Forme wol ma ne balore nde pompaka. Si mi yiitima ko yaasi ɗo, mi waɗete talkuru. Nakka simaɗo, mi watte talkuru. Mor, jooni mi yiite ɗo. O bonnilan avenir o, miɗo yewtudude e Madame Diaspora. O bonnilan avenir o. Ko waɗi mo? Sella. Sella. Amere. Sangi. Ay fini. Seeɗa. An lan jiɗi, an sa jombete, ma ɓe ɗaɓɓana ma docteur, ko sina ɗum haray ko bonnere mbuuɗi on ɗon jombi. Gore jam. Annda ko ɗum e nawnaare nanngi mi, ko ɗum siɗa wolde. Ko ɗum nawnaare nanngi mi? Ko mi reedu. Ko a on ɗum jo? Ko mi reedujo. Jooni noon mi faalay an kadi ya a wallan solution no honno mi gerdata. Ko a reedu. Parce que ko a meilleur ami an. Ko a reedu jooni? Kono reedu. Ɗi ɓangude. An kono gerɗa reedu. An a anana ɗan. Mi anana ma few. Ko ɓay miɗo haalande ma ɗa moosude, miɗo sikkude annde an ko annde ma. Min si mi anndi mi hay si mi moni ko anndi, minen si min moni ko tawa. Hay min moni ko min jalu taw si min mono. Ma ɗum mi wawata mono. Piiji gonno toon jalugol ngol a naɓa ya baar wallina toon. Hana na ya. Awa jooni mi on mbi ko. Ay mi kam mi jenti ko solution ma mi ya. An kono gerɗa reedu. Anna ko ɗo wonɗa, anna ko saare ɗo wonɗa. Ka a konta kay juuɗo. E gore jam anndi wonde a trompe. Min ko ɗum ay ko ɗum enen ɗiɗo meccinoode kono. Min en ɗo jokkude. Ɓay a annda hoore ma, a annda valeur ma. Ɗum ma ya style jokkugol ɗe payle en tigi ɗe annda hay valeur maɓɓe annda. Kono jokkata ɗum. Ma an ko hono gerta a jiwo. Hattude e jiwo yaga gerda ni pigri fof no woodi hara on tigi yerata. An tawa ko ma reeda. Billahi ni mo woranɗa kan ha ɗon on tigi tawa ñiddite. A faamaali, min na payle mi jokki, na payle heɓini lan. O gorko no mari baaba. Jonna solution, na discussion mi faala. Accir ni haala. Solution mi sina ya avorte. Kono solution sina ya avorte. Ɗum ko hala reeduɗa. Ka ko a jom. Fattu kadi wona ɓiɗɗo. Fattu soko ɓiɗɗo ɗum. Ehe, a gayni kono a torɗa de. Fa, ka, ko fattu on innuɗa. Non, an ka gore jango net. Way, bonnugol reedu. Avorta. Bonnan. Sikki innuɗa? Milliard. Non, no majjani mi haa jooni. An on ko a gore jande. Min ñaata nodda hay gore ma. Miɗa wayla yawaade fii an. An annda e hoore ma. Ñande billen haa ɗum he, ɗum ñam hara. Kala seni haa ɗum. Sa nan. Min yeeɗi ɗum. Ɓay hannde mi heɓi hon. Foftiɗo fiya. Ko ɗum ari heɓa. An ko ɗum heɓa. Na ko ɓa ƴetti comprimé ngo piqûre on hay ƴoƴƴuɗa tun ɗe futtay. Amin mi heɓi hoɗo mi bonnatamo. Ye, awa min alɗi hannde. Gorejo ma mo jokkondirta. Ɓay kanko o trompaaji. O heɓaali haa jooni piqûreje ɗen hay o ƴoƴƴitude futtay. Hannde ɓay min mi heɓi wo ko yo mi bonnu. Tawde miɗo bonni ɗum. La yaade kadi mi ndaara. Iye. Amin alɗi hannde. Eni, mi bonnu kata mi bonnu. Si mi bonni kadi honto mi tawoyta Allah? Sitta wirtere nden ka aduna. E di sonja on ko laakhira. Habbo kadi mi yaha mi haalana neena. Mi annda honɗum ɓe miiji. Kelli. Yalla mi alay. Ese mi wumiraali. Hasu. Ko min tigiri ni goy. Na anni mi sikka ko anni. Ko anni. An kindi flow tigiri. Non, non. Mi alay. Ko ɗum waɗi? Ari. Ko anni. Mi lande ma si ko an. Depuis combien de mois mi alaa ma yiide? Acci senta o. Ko ɗum waɗi? Annda ko waɗɗa kon? Honɗum mi waɗi? Annda ko waɗɗa kon? Ko ɗum woni ɗo? Woni sutuɗa ɗo? Mi haalanima siya o ni lan ka hakkunde nge Allah, si mi bantike ma. Si mi bantike ma. A hoccoyi ñiiƴe ma ɗe wotere nde. Ɗum ka faala wiide ko mi reedima. Haalu haa kay. Min o sulaarjo, ko min reedima, min o sulaarjo. Min si a wonni lan kan, si mi bantike ma, hoɓɓe yiiƴe ma ɗe woteni min. Ɗa wawi la wolande ɗum. N'importe quoi. Min ni ko hannde hewtan ma haalangol lan ɗum. Hannde, hannde noon a haalanay lan kan haala. E wayɗa wonande kan. Si miɗo waawma haalande, hi? Mi ari taw no wawɗa. Jibbeeru ndu. Min ɗo wawma reedu, ɗo wayla wonande ɗum, ɗo wayla wonande kan. Hi? Ka ko ɓa lan huɓɓi. Si lan huɓɓi noon mi beppinteno. Ko ɓa ko parce que lan huɓɓi, ko ɗum waɗi si ɗa wolande lan ko wolanɗa lan wo ka. Hi? Ko ɓa lan huɓɓi ka. Awa, wonɗa lan sufa ɗum hannde kadi. N'importe quoi. Anndi goonga ma, ɓay haaju ma lanniyam. Kadi ko min tun keliɗa. Fou de moi. On nu? Kadi ko min tun keliɗa. Min miɗo anndi ko an. Miɗo anndi ko an tun. Ay ɗe ñiiƴe ma bare. Ay ɗe ñiiƴe ma bare, ay la wonande ɗum. Anndi kono min ta yennan. Goonga ma noon. Yo ƴetti waɗi wiisi ka kine ma. Jikkuɓe dartoɓe centimètre to. Ça c'est quoi ça? Mi lawa ma reedinde. Jaɓat sa ɗum nani. Jaɓat sa ɗum. Ko ɗaɓɓito e reedinɗo ma o nani. N'importe quoi. An sokkete an maya ko mi wonda e haalande ɗum. No a feeta. Fulaarjo. An haya hersata. Mi sira suuɗo hokkata ya nan, sulaarjo. Mi fottike laawol ko mi fottiti o. Mi fottiti e ma. Laawol an ngol fof boni. Ça fait 3 mois aɗa mettini lan ɓernde. Mi fotta e o sulaarjo ma ko ɗum o watta. Bandi tolan kadi a jotta ko bandi tolan kadi. Bandi tolan ndaara. A bandi tolan tay ka inete heso. Kanar ndu. Hara mi suulano mi yotto. Anda siko mi reedu ma nan. Anda siko mi. Ça c'est quoi ça? Siko mi reedu ma ida wala wala mi. Mi nan gorko nan. Mi majjino. Allah ma ɗum. Ça c'est quoi ça? Min kadi a welana. Est-ce que a yaala karma ko ɓe haalɗa fiyo on tigi depuis nde ñaɗɗa ne? Ɓay waali ki mi hawti kidiriki nde wotere. Min Selu fii karma ko ɗum fof ko fenaande. A waɗi lay. Giggol suɓa karma ko. Ɗum ɗo kay goonga ma, c'est vrai. A faami? Je t'aime beaucoup. Bisous. Hakkille ɗo fuɗɗi dérange agol ni koy. Accino mi wolnama ko welata ma e ko faalaɗa. Bonheur ne. Moƴƴa noon. Ok, Allah tawara ko mi wawata wadde ɗani min. Wonade kala ko fa wol tum. Ko ɗum waɗi? Non, mi waɗata ko. Mi wowa. Non, ko ɗum noon, he, mekkitete woni, a wooway. Ko fiirundo noddirɗa la? Non, mi wowa ɗum ɗum. Ibrahima, ko ɗaccu ɗum fii Allah na, e noddire fii ɗum, innala nga. Non, mi wowta. Wota ittu ɗum ɗo. Non, jippi, jippi. Subhanallah. Ta jippi. Ɗum wakkilaki ɗum. Mi jeejete woni. Oh, non, jamais, wata ɗum ɗum. Faala, wata. Siko fii ɗum, mi déjà mi yaaji ma, ala wadde ɗum. Yalla, mi jeeji. Oh, déjà accita. Wata, mi sali. Non, jamais. Wata ɗum. Ɗum wona d'accord, non, wallahi. Fii on ɗum? Non, c'est que haa hannde mi waɗaali woni. Min, si wonda e goɗɗo ko simple. Fii affaire wandugol ngol piiji gol ɗon, mi watta ɗum. Mi tawa kaydi piiji ɗum. Ah. A watta? Few mi watta. Siko fii ɗum ɗon, hannde kay, c'est bon, hannde si mi wiima ko fii ɗum. Ko ɗon ɗa yaade? Non, la ngarde, a bola. Ko ɗa neebu de. Hey. Kono fii ko mi alan ma. A waɗay ka a watta? Mi wona ɗaɓɓude ɗum. A waɗata? Non, non, mi watta ɗum. A waɗata? Eh, bébé. Eh, eh, eh. Eh, bébé. Mi landi, a waɗay ka a waɗata? Wona ɗum ɗo haalnoɗen ngal kadi. Habbo, wona fi affaire laɓi haalnoɗen fi. Jooɗi. Na waawi wolde, wolde doy. Min mi yaa jooɗo. O bébé. A waɗay ka a watta? Mi waɗay. A waɗay? Mi waɗay. Mi waɗay. Hannde, Hooji o ko bandijo ni, parce que force am mi wondi quoi. Déjà ɗon tout tan holli preuve o ko bandijo. Joosi dragi gorko, bandijo. E ɗum ma piɗala parce que force am. Hay mi yehi kay o porta lam plainte ɗum ma piɗala. Lam mari kay preuve hoore makko. Voilà. C'est ça. Fusu min ɗum ma piɗala sippa yatto. Mi waɗi ko faala. Kono ko force lan ɗon ko ɗum empêche lan franchement. Mi dono ka waaldugol e Hooji o. Kono ko ɓay ɗum moyɗa Allah ko Allah windan ma ko woɓata. Eh, eh, eh. Ça va, ça va? Warsude. Ya ɗo. Eh, la ɗo la. No warsude? A yettude Allah. Siɗa woni wayrde ɗo. Moƴƴere, lawi daare a yeyno Europe ɗo. Eh, grave na ɗo men, ɗo taw faamu. Ɗan de école on kay fof ke men jannga, men gayna quoi. A yetti noon, faameji ɗi. Ah, alhamdulillah, nayi. Ah, golle ɗe. Ah, no yewde seeɗa, alhamdulillah. A janndi de a jooba wure ne? Golle ɗen ɗuuɗi, anndi golle ɗe men jokki ɗen. Ah, ayi. O woni boss ɓe kadi quoi. Tu vois? Ouais. Ok, bon, ɗa anndi fayde. Boɓi ko ɗi hawji yo ko yeeso ɗi, ko ɓaawo ɗi wontirta. Parce que ɗi piiji ɗo, déjà taw hay wolama taw ɓernde ko ɗon ɗe ƴawirta quoi. Kon ɗum waɗi, a ça fait a ɗumannike lan ɗo. Kon ɗum waɗi, wallan kon ɗum waɗi. Mi ñamma reedi. Eh? Grand, grand. Habbo de, habbo, habbo. Mi ñamma mo mi anndi on. Neyiɗo mo mi anndi on. O reedino. Ɗum noon ko gorejo ma o waɗi ɗum. Min on ko ƴawre jolde kam, depuis kam wonno enfance yaga. Hey, hey. Ko min e o wonduno. A fijay woni ka ko sama kala wonɗa, ka ko honɗum wonɗa. He. Hi? He, stop, mi innuma o reedi. Ay, mi innata miñirawa nene goto, o reedi ko fenade. Kindi fulo. Ko o reedi, o jombamo. Na dewgal fuu so hakkunde maɓɓe. Ƴetta confiance yo mo haray mbuɗi mo konano kindi fulo o. Tawta ala ko waɗa ko o reedi miñirawa nene goto. Eh? A faami? Yehi ka suudu makko to, déjà to no fermi. Ko ɗum waɗi si mi ari kamaru. Hay ɗo kay mi landi jamma o ɗo kadi haa si mi yiɗo. Mi woni ni honno balɗe joyi ni men ala, yontere men ala yiidude ni. Yontere timmude. Ala. Ɗum no mi wolande ɗo hunde wotere. A faami? Mi wolande ɗo hunde wotere. Ɗa andi kindi? Kindi. A faami? Kanko mi atti anndude ɗum si mi anndu ma an. Ɗa andi, ha hande accu hakke yandali. Mi faala kadi accu hakke yanday. A faami, a faami? A jokka miñirawo, a jokka hay fus an. A faami? An si waɗima, Allah dan. An si waɗima goɗɗum. Haray ɗum ɗon Allah no mari ko ñaawetela ñande janngo. Mais kindi hay mi sokki mo. Hay mi yehi karmo ko fiyo tuuba makko bo haram bay hata fes parce que la wawi waɗa, yawde waɗa ɗum. An wata waɗu ɗum. Fi honno, ɗum ɗo no etolla ɗum ɗo no metti. An wata waɗu ɗum. Bappeɗa ɓen ɓe andi, ɓe faalama déjà e andugol. An jippin ɓernde ma nden. A faami? Ko aduna ɗo, ko ni. Est-ce que a faamude? Ko muusi, ko muññete. A faami? Min ko mi natama muñño. Ɓay waɗi, a faami? Muñño. No, ɗum kono ɗo, kindi hersata. Ɗum ɗo, mi, pellet ɗum ɗo ko min tigi ɓuru ma andi kindi hersata. Déjà, ɗa dayo programme ɗo, ɗum ɗo waɗi ha baabe ngam ɓe yehi few. Iye. Ɓe yehi, ɓe wi ɗo few, hersa kan. Hersa kan. A faami? Hersa kan. Hare no ko ɗo mi ari wolango, ma na juutingol haala. Haala lannata. A faami? An waɗa tum doy, na. Haray ko ɗum noon ga. Merci, vraiment, merci, nayi. An waɗa tum doy, jippin ɓernde ma nde. No, si mi hiimo mi yaafotako few, no felatako. Hay, a wallare ɗo haaja mo, si mi hiimo kindi fulo mi yaafotako. No, an waɗa tum doy. Si na ɗum, o heɓay ko hulɓini. Ko jama fof wala fii makko. An waɗa doy, na. A faami? Problème. Merci beaucoup. Merci, nani. Oh, oh. Kindi tigi. Mi wolani kindi yo selu o jiwo. Mi wolani mo ha mi ronki. Hi? Mais o hersata. Eh.